bandiraɓe min calmini on mone mon kala inde mun e yettode mun ɗo gonɗon e no gonirɗon hande ɗo yarate leydi ndi ene heewi caɗele ene heewi duho hande ko jiɗen attande bandiraɓe seeɗa so tawi en ƴeewi hande woni ardiɓe leydi ndi hay hunde ala ko woni e goƴe mabɓe hay hunde ala ko woni toɓe payi e toɓe kucci so wona élection 2024 hande sa ƴeewi kala hen mbiteɓe mana ko leader uji tellima e nder leydi ndi wiide ko président Macky Sall woni candidat mumen ils sont libres neɗɗo fof ne jogui ndimagu wiide ko kaari woni candidat am moni fof ne jogui ngun ndimagu kala belaɗo yo wi ko président Macky Sall woni candidat mum kala kadi belaɗo yo wi ko Oumar Doro komi woni candidat mum ɗum ene waɗi libre hay goto haɗaka wiide ko kaari woni candidat am kono attention onon ɓe tellotoɓe e nder reedu Fouta wallahi wonko ɓuri jojjude hande e kuruɗe mon wonko ɓuri hande jojjude e jiiɗe mon ko wona wiide élection 2024 woni candidat amen ko président Macky Sall wallahi wonko ɓuri ɗum jojjude ko gonga noon ko gongaji moɗon kono hande a wawa yiide ngoɗo wuro ngo wuro wiyetengo Andiyari wuro no wiyetengo Andiyari ene wonde e Bangasi ene wondi e Tetingel wiye ndiyam fodde wonde lebbi ɗiɗi ndiyam bonɗam yalti e nder leydi kala ko yari hen koko mayata jawdi munen maayi bey munen maayi pucci munen maayi nayi munen maayi fodde wonde lebbi ɗiɗi yimɓe ene daari ene kakka mbaɗa grillage uji munen ene daro ene ndena hay goto moni wiye ko autorité ummade ɗo yaade toon ƴeewe ɗam ɗo ndiyam holko ɗam woni kono ala oɗon mbawi huɓɓude otoji moɗon wiɗwituji moɗon mbaɗon hen carburant ha heewa teb wiic nadde e nder reedu Fouta wiide gandede minen ko président Macky Sall woni candidat amen hay goto woto wimin noon wallahi ko ɗum ɗo ɓuuri jojjude ɗum jiiɗa ko ɗum ɓuuri jojjude ndiyam mbaro jaam yimɓe ene yalta e leydi mone de ene jojjuno e koola saɓɓe wallede ha daña ndiyam wallede ha daña école moƴƴo wallede ha daña laabi moƴƴi so jomumen jiiɗi yaade jaaha wallede ha daña nokku moƴƴo cafrorɗo kono ala woni haajuji mon ko président Macky Sall kañum woni candidat men eyyi kanko woni candidat mon mone de oɗon gandi wuuro ene wiye Waali Diala forage mum onon fof on jii forage mum onon fof on jii forage Waali Diala ko jamɗe nanga cuuda pawa dow ndiyam ene waɗe hen balle ɗi tati ndiyam ɗam wojje wiye coyi kala jarɗo Allah andi on rafi ko wonta e muɗum ko rafiji bonɗi wonanta ɗumen ɗum hande ɓuuri jojjude yaade ƴeewa ɗum ƴeewa ngoɗo wuuro caggal ngo dañi forage ha paari holno ngo dañirta sato dow woni Waali Diala woni Poolel Awluɓe woni Sinthiou Poolel ɗum de ɓuuri jojjude kono wona yaade de gauche à droite ene wiya ko kaari woni candidat men ko gonga Macky Sall yo won candidat mon c'est libre kono gandon noon ɓen ɓe garata toon oɗon mbaɗa informé guila e joni ko Macky Sall woni candidat mon gande guila e joni ko ɓen goni hande wonɓe ɗo henne ngala ndiyam ko jaari ko ɓen hande goni ɗo ene jara ndiyam bonɗam ko ɓen hande goni ɗo ndiyam ene yalta e leydi ene wama jawdi mumen ne yara ene maaya ko ɓen fotɓe faabede wona on jiyani ala mbiton kay komin jaɓani kono wona min jiyani wona on nanani mbiton kay komin keɗaki kono wona on nanani mone de ɓen ɓe mbiya toon élection 2024 yo mballu on ha président Macky Sall jotto on woni candidat mon ɓen de jogui ɗiɗo laabi bonɗi ɓen de jogui ɗiɗo nokkuji bonɗi ɗi ngala cafrorde mone de so élection yonti ma on jaa ha guure dow wallahi so élection yonti ma on jaa ha kellol ha dow ɗo ɓuuri woɗɗude ma on jaa ha Bangasi ɓen goni hande eretoɓe on enen donki yonnoto ɗumen
ɓen goni hande ertoɓe on ene donki yon jaabu ɗumen eyyi mbiɗon de élection 2024 so tawi Allah lamɗo newni on ngala pala B pala A tan jogui ɗon ko président Macky Sall woni candidat mon eyyi oɗon jogui hen ndimako onon pop guire mon pawima e bonji waali ala ndiyam ko yari ala ndiyam ko yari ala cafrorɗe moƴƴe ala hay hunde ko ganduɗa ɗum ɗo biyeteɗo ko ɓiɗɗo leydi ndi ko fodde mum ene foti hebde te kadi on kalta hen ala noon ko woƴi won sona candidat 2024 mon de bonji waali nani koye leydi ndi jeeya ko sukaɓe jaltata ene gasa gaabi ko rewɓe dolnoto barile ndiyam ko rewɓe jolata e sartaji ɗi jaani ƴogoya so defama ngala ɗo cafri on est où piɗon Sénégal émergent non c'est Sénégal émergent Sénégal émergent mo ala laabi émergent mo ala cafrorɗe émergent mo ala jangguirɗe émergent mo ala ndiyam wiye ko émergent bandiraɓe non c'est émergent oui heddi noon hello e haqqille ko jomum tan safranta ɗum hoore muɗum ni foti kala noon mo waɗi noppi juutɗi hakkillaji juutɗi waɗi laasel tokosel ene wirla caggal nanggi juuɗe mum ɗe tugge leydi nande mbabba so neɗɗo wirtima ɗum waɗɗaki so ma yewta siraɗi neɗɗo kañum foti jogade fayida e hoore muɗum so yimɓe gaare moon mbiyon ɓe mbayri min ɗo ko guila e élection ɓe mbayri arde ɗo min mbayri yiide ɓe eyyi gonga mabɓe kay caggal soɓe mbayri on élection soɓe garti kadi koɓe cohli ko on mbannaɓe ɗum kamɓe kay yooɓe jahata mbaɗa hajuji mabɓe gonga mabɓe o message foti fa tan koye président de la république Macky Sall so tawi o sikki nder leydi ndi ko jojji toon foof nan toon waɗe wona gonga kala koɓe mbimo hen wona gonga ndiyam ala toon laabi ngala toon cafroɗe ngala toon koƴorɗe ngala hay hunde ala toon ko moƴƴi hôpital uji ngala toon jangguirɗe ngala toon à qui la faute ko gardiɗo sa halfini yimɓe yo gollu so gollani wiye président ɓuuri jogade information nder leydi mais holto information woni jeeye guure ɗe ƴeewon guure fof ko lori guure pop ko lori bandiraɓe mbatte hakkille e ɗamɗo ndiyam jaltuɗam nokku ene wiye andiyari jawɗele nene maaya hay sondu so yari hen maayat holmo andi sukaɓe so ɓoccitima payi toon holmo andi so jawdi ndi yari hen soomi rafi yimɓe ñaami tewo holko wonata ɗumen mais quand même wonko ganduɗa ne yurmini vraiment ne yurmini ha tengti e Fuuta le ɓinguel morola ɓe jurmini haɓe jurmini heddi noon neɗɗo so mawɗo o jaaɓi funtede ko affaire mum mi haalanto on noon so koɗo jippima e galle goɗɗo naati galle fi koɗo hello e hakkille yawi ko joom galle kono fomnima koɗo fi ɗum e leydi jooɗima e bacci mum ŋaaɓi hunuko mum ene lima ñiƴƴi mum goho ɗiɗi tati nayyi joyyi ha woni capantati e goho wi mata an ñirma wotere ko solde wona e joom galle woni koye koɗo o koɗo ene foti wawde kam ɓuɓɓutu mum kam walla kam ngata bandiraɓe WINNDERE-TV ha yesso ko lawol